Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal ne jettuɗen Allah en juule Mouhamadou Thioubado ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima wasilaɓe men kono noon en calmini dendagal yeɓiyankoɓe Piindi TV to gone dunde Baba Adama hen en garti ɗo kadi hande kadi e émission meɗen émission MIROIR taw ko deuxiéme numéro meɗen kadi e invité meɗen kesso taw kadi ko neɗɗo mo ganduɗa en mbatta ɗum présenté hankandi e leñol pulaar ngol taw noon ko émission mo ganduɗa ko ɓinguel moon bandiraguel moon dewel baɗiraguel moɗon Salidia debbo mo Agnam Liduɓe Lidou Banu Buuɗi sippa toroɓe sippa jaam li heewi waɗande on walla mbiyen debbo mo Boosé walla debbo mo Fuuta Kala hande kadi en jetti Allah nde hokki men cellal e sembe e bellamma kadi ha gartuɗen e bandiraɓe caggal nde bayruɗen wadde émission wonano haydara noon sababude ken wonnoɓe voyage tan eɗen gandi auditeur uji jewnino en kono enen en jewninoɓe eɗen mbiya ko jaam tan jogui en jaam joguiɗen ɗo yaata ko jaam on jogui dendagal bandiraɓe e yidɓe Piindi dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi to gone dunde Baba Adama hen en garti ɗo hande woni no mbiɗen ni émission meɗen MIROIR eɗen invité artiste ngana eɗen invité gendiyanke eɗen invité ɓiɗɗo meɗen taw ko ɓiɗɗo Fuutanke tigui taw kadi ko jeeyaɗo kadi e bundu Fuuta jeeyaɗo kadi to wiite saabu ɗum so wiyama Cillon tan wiite ko Saldu Fuuta wadde noon ko jeeyaɗo tigui e bundi Bosoya on noon so tawi wiyama ko hol yon wiite ko ɓurɗo lollirde Ndeye Coumba hande ko kanko bismiɗen ɗo wadde noon eɗen dokkamo konngol o salmina bandiraɓe tonton Ndeye Coumba min calminima mi salmitimama Salidia mi weltinima Allah mi weltanimama mi salmini dendagal bandiraɓe fulɓe woɓe meɗen hettade e sahaji baɗini e wiide kala biyo mbimi e wimami ɗo mbawɗa tolnade mbawɗa wonirde kala jokli aduna o Ndeye Coumba e foore ngendi calminima kadi aussi ko salminago wondugo e needi e neware mono fode salminte weltoɗo a salminama ɗon e a salmitama juurama Seydi Niang kono kadi aɗa sawnodiri ɗo e guitariste ma biyeteɗo Elage Niang kanko no salminama juurama weltanama ko ɗon tigui calminten juuroɗen mawɓe galle ɓe nde tawno halpuri ɓen kewiide mo yettani sababu yettani Allah wadde en calmini ɗon en juurima kawa ko Samba Diop mawɗo ardi bonnani ko noon tigui bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e mawnum Harouna Moussa Dia ko ɗon tigui calminten juuroɗen tata meɗen directrice de programme Tata Leyla wadde noon kadi en calmini en jetti bandiraɓe joguiniɓe en technique ɓe par ce que ɗen gandi sen jooɗima en kaali nanama feewi won jagguɓe e kaɓirɗe ɗe en calmini ɗon séri meɗen Ndeye Fatou Massalé ko noon tigui Thiat Walo ko noon tigui miñiraɗo Samba Touré dendagal bandiraɓe yeɓiyankoɓe calminama kono eɗen gandi ɗum kuccitiɗo e bandiraɗo gorko Moussa o salminama o juurama ko noon tigui Fandia e dendagal bandiraɓe onon kala on calminama on juurama e Ndeye Coumba Dia calminira bandiraɓe e banggue noɓe gandirmani ok fulɓe ndille mbimi ndilleno koni ndilleno ne fulɓe ndille fulɓe ndille mbimi jamano dillino an fulɓe ɓe ndam gotan fulɓe ndille fulɓe raneɓe no kosam haoyi fulɓe ndille wiyanoma ɗemgal min ala sil fulɓe ndille ngal jangotako sabu ngal windotako
soko non hande dum diwama ko majrende ka nombe waylaaj e fulbe dille jamanu o dilli esan dental fulbe ko fayida meden fulbe be ko son denti ko bamtare men dental ko bural kono non darde mun ko munyal ngel mo darani dental si forte ko mojjal ngel mo jabire mi hiwani taweta ke chonyal o fulbe dille fulbe dille esan dental woni dole c'est l'union fait la force et pour bendile leñol wurata tawi ala tantebe leñotol yarata yeso sorendani fulbe dillen esan kala korendi hule horme herse itane gedal dille dille fulbe dille dille o mbimi dille dille none fulbe dille fulbe dille ndeysaan machallah weli yurminima kadi waɗande fulɓe fof ma ji hen koye mumen no feewi tonton Ndeye Coumba Dia mun fof ne andi ka ɓi fuuranke en andi kadi ka culonnajo kono min mbawi andude Ndeye Coumba Dia holko nanni ɗum musique e holno natiri musique beele koko fini tan woni jimowo walla koko tawi jimowo walla koko abbiti ɗum holno ɗum arde ma jarama baniraɗo debbo tedduɗo Seydi Dia ndeysaan namdima kam ɗo namdal kewgal kala saaha ardeyam kala nde joddima e waaɓe hono no mani so tawi tan ko gonga nalankagal mi tawan ɗum e galle babam mi yahani kadi ha mawnumi ñembumi nalanke hono am somi ƴeewi e information ngaji ko kemi yewtidde ko e nenam walla babam sanga nde wonno e aduna yo Allah yurmbo yaafombo kanko dendal ngal mayɓe julɓe amin Ndeye Coumba ko garɗo tan ari arande muɗum e wonde nalanke kadi hay sehilaɓe jinnaɓam e won kadi mawniraɓe amen ɓe teskimi somin joddima walla somin kawri e wone nokkuji ɓe mber ko Ndeye Coumba an sa woni nalanke minen ko wayni bettani min saabu ɗum guila ka suka ko maale nalankagal tan wonema guila ɗo famɗi e wadde no mbiɗa ni ka jibinade tan aɗa arde hen par ce que wonko ganduɗa ko koye ƴiƴam neɗɗo woni neɗɗo jibina tan arda hen kadi wawa ɗum kadi machallah min mbawi andude holɗin holde natɗa e nalankagal e kadi hol premier morceau mo jiɗɗa wadde no joɗiɗa tan jimɗa ha ganduɗa tigui hande ka an hoorema ganduɗa ka nalanke nde gandanmi komi nalanke walla nde puɗɗoton wawde ɗum nde ponmi ɗum wawde teskade nde salis tawi ko gonga on saaha mbeɗa famɗi komi suko tokos ɗum taki widemi ɗo joni tan ko oɗo morso gadarinomi yimde walla ko oɗo deptinnomi hen ma ɗum ɗeɓe sattirdemi seeɗa saabu ɗum e ɗuma ɓooya somi ƴeewi koye temps guila ko adi théâtre uji ni mbeɗa felsanno hen seeɗa ndemin puɗɗi ndemin pellitinata nde théâtre woni ko mogo
ko hono jeyɗo sababu garangalam ɗo jeyɗo sababu ha jokkodirɗen woni mawni men sehil men Ibakan gonɗo hande to to Londres en calminimama en juurima en calminima kanko e Oumou Koursouma Ba e sukaɓe kala nden ombo tappile guitare ombo joue guitare kamɓe gadi jouandemi nden noon ko sa théâtre wonno kono nden mi dartoraki aussi nalankagal nden mi andano ni est ce que mami waw hebde ɗo e nalankagal oɗo sa hande miijunoki ɗum nden noon koye jimɗe théâtre wonno te jimɗe amen théâtre eɗi ɗeɓno yonde seeɗa ɗum tagui somi wiɗo joni ko oɗo gadorimi tan ɗeɓat teddude yam seeɗa eyyi mais aɗa wawi haalande yimɓe beele a yaltini album e kadi no foti album ngaji jaltinɗa non pour le moment mi natanan taw album parce que oɗo saha hande sen ƴeewi gonga ni album en haaletno guila ko ɓooyi mais hande ko single aji ɓuuri hewde single aji noon kam en mbaɗi hen ko ɗeeɓi yonde seeɗa hedde 5 ha 6 single nana yaha nder aduna o kadi ɓooyani ko nana joni woni hedde quelque avant le corona en dañino wadde quelques morceaux de single won hen majjinani studio kono won hen morceau goto puɗɗiɗo déjà waɗede nder réseau ji sociaux ji ɗi eyyi ok eywa jarama seydi Diambo ɗandi bandiraɓe paami wadde gadden deuxiéme morceau après kadi garten bandiraɓe inchallah Rasul koyreni alareni non alareni jinnaɓe kaydeni alhamdulillah ceerno hamdou rabbi jaciyetama ana woni lewlewal madina fuuta fole ngande yeynima oy hamdoyam kaira o kaira woni jam kayra woni jam ceerno amdo rabbi ka jamboloy seydi Ndiaye sangande janguda non yurmende ala tellinay Madina kadimo ceerno hamdo dimoy esa yalla watta fondo kange hami weyo Allah hami weyo Allah jewmi juro pate galoy nan mi juro pate galo jewmi juro Saydou Nour Saydi ba pullo mi salminima esa ndaga wendi koyliyole namadi talakoro ceerno hamme baba talla seydi Talla ceerno Abdoul gadiruli toroɗo bamum rasim gale babo
bota ha o cilonjeri Alhaji Mamadou Moussa Limbadara lebe Cerno mama bo celaw cerno Adama gay mo nyanga Izan Alhaji Mamadou Zeyni Dine ware law Cerno Aliou yaro sombo hayre hayo Cerno Umar Lido Buso Alareni Rasul koireni sallallahu alaihi wasallam Kaira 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 woni jam Izan Kaira woni jam Cerno Amdou Rabbika jambolo Mashallah Seydi Dia eden biya tan yalla sellindani nde amin tonton Ndeye Coumba Dia kala do yimbe nani dani ma woni hen so tawi nani tan ko dani ndi jiyani ayawo ene biya eskona baba ma limat won hen kadi hay ayawo ene pandirma e baba ma la ha bima bele ka miñum dum bele an aɗa nantu ɗum walla ko minen tan kewi nantude ɗum min nani ɗum min nanti ɗum Sali passage men tan hanke kikiɗe ndeysan to radio télé fulɓe hakkude meɗen e bandiraɗo debbo hono Mariéta Sam tawi jeyno sababu meɗen toon ko kumen guenar woni Idi Bassar min kaldi nane téléphone ko ɓoyan omo salminma de passage on gandodirani taw no fewi salminima omo fiiɓi inchallah gandodiral moɗon saabu ɗum min kalaniɓe darde moon e nder leñol ngol kankone kadi aussi omo softani gueɗe baɗine hakkudemi baba mal hay soko wona jimiri ndi hay soko wona dande nde sa fote Ndeye Coumba tan jiyata ko baba mal e yeeso ma mbadi noon mboɗo sikki wona min waɗi ɗum mbadi wona kanko waɗi ɗum Allah wona jinnaɓe mbaɗi ɗum wona ceerno mum wona guiɗo wona goɗɗo Allah tan wawi wadde Allah wela waɗi mbadi hakkudami makko hayso komi yimanine sa fote Ndeye Coumba Allah ne wawi de mi waɗa rassaji ɗi Allah ne waɗi rassaji ɗi giwa mi heeɓi ɗum e koreji meɗen fulɓe mi heeɓi ɗum e safalɓe mi heeɓi ɗum e jolfuɓe mi heeɓi ɗum e seereraɓe mbeɗa wona e oto tan mbeɗa yaha jamma walla ñalawma tan jiiya oto so waɗi ralentir seeɗa woni hen gona e abbade mbiya walla ɓe cikka ko baba mal woni toon e nder oto ɗum ne kadi aussi ko Allah wela waɗiri ɗum noon dande ndene mataw mi ari mi joguima dandam kanko no somo jogui dande makko parfois ene waɗi allusion kono ene waɗa kadi saaha kadi parfois so la personne hettima tigui rigui ene ɗeeɓi kadi wadde aussi ɗo min ceedi seeɗe ene woodi ko heddi ko no Allah wela lirnede gueɗe muɗum foof o waɗiri ɗum noon kadi hakkudami makko way kono hakkude meññiraɗo e mawniraɗo relation ji hakkude moon emin jokkodiri so haalde gonga kadi ko neɗɗo jiɗɗomi minne aussi ko noon mbami makko ndeysan hakkudemi makko way kono hakkude baɗiraɗo e kawmum ni way kono hakkude guesa e joom guesa way kono hakkude dundu e mbarodi gote amen foof ene watti haqqille goɗɗo ene watti haqqille mum e goɗɗo saabu yiyande muɗum fewde yiyande muɗum moƴƴere so tawi janggo e jaam no wawi wawoyde foof neɗɗo fof il faut o jogo ko wayno ko wiyete ko référence e nder gurdam min franchement parler il fait partie ɓe yimɓe ɓe gandanɗa hoorema mbeɗa watte mumen haqqille ittani kadi aussi mbeɗa jokkodiri e woɗɓe hono makko hono mawnam sehlam Abou Djouba no Ousmane Hamadi Diop Yela Diop en Hacca Wele en e woɗɓe nalankoɓe taw ko wonɓe dow amen kadi ɓe ceerani e kala saaha ittude kamin aussi kongude baɗɗi fayida ɓe mbaɗa ɗum e amen pour hamin mbawa rewde pelle ɗe ɓe ndewi ɗe e ok merci eyyi machallah Dia a weltanama no fewi min mbawi andude tan holɗin projet ji ɗi Ndeye Coumba Dia woni par ce que mon fof ne jogui projet ji ala haal noon kadi ko musicien donc min mbawi andude ko holɗin projet ji gonɗa ɗi ganduɗa c'est possible yimɓe ganda ɗum guiley joni voilà hande kam projet ɓurɗo wonde en vogue ko projet meɗen ko fati affaire clip en jiiɗin ɗum wadde mais au moment ne jiino ɗen wadde ɗum nde hawre lawol dañama faade France ɗum ɗeɓi faɗirde en seeɗa
hawri kadi aussi corona o ari kadi o ɓooyi ha hande emin jogui caɗele wiide tan tel jour ɓennom tel ñalawma eɗen jogui ñalawma poɗɗen wawde ummana ɗum pour puɗɗoɗen kono ene wayno kala ko fonno rendinede affaire clip o presque rendinama paɗɗen tan déjà ko ha corona o ɓeeɗo wawde yaltude leydi ndi yalta Afrique o yalta aduna o kala nde puɗɗoɗen wawde ummanade ɗum yo Allah waɗan en ɗum par ce que ɗen gandi corona o kam bonni ko heewi kadi tardini ko heewi wadde noon machallah mbaɗa sikki tan bandiraɓe beltima woni no mbiɗen ni hande invité meɗen ko Ndeye Coumba Dia mo ganduɗa hande hay goto watta ɗum présenté e leñol fulɓe kadi mo ganduɗa so tawi yimi machallah dande ɓolde tawa ala instrument ala haydara sa hiiɗima anda tigui ko jimri ɗum ɗon noon ko yettere Allah ko Allah waɗata ɗum eɗen ñaganoma Allah yo Allah sellin dande sellina dande kala artiste wadde noon toon Ndeye Coumba Dia dokka yimɓe 3e morceau inchallah garen mbayonde inchallah selli kala bo fone yiɗi jaadiɗoy kala jelotoɗo ne yiɗi cakkotoɗo aduna ni baki ko bari dunia ko mere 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 magidam balolenyol kalsumba de bombade lambule wendu jere bilayi makumen genar idi basaro sari saro nyane menen dulma ji dembe idi Sherifa mawati amar bamum adama toko sil hayo yamar ngesa to ligano de leñol ngol jey koy wuli non gulali cuki yoladi
barko jam somi leñolam nange koy fuɗitowi nange fuɗitowi sinki yaynima mbiɗa noddi dental mbiɗa lara kawral sabuɗo dole ngala fani o komire ɓiɓɓe fulɓe ngare jiiden yumma e baba nden ten gonen neɗɗo goto ayo Seydi Dia machallah bandiraɓe fof beltima mboɗa min beltori minen wonɓe studio ɓe ni ko ɗon bandiraɓe fof beltori Seydi Dia Pullo wadde wiide bandiraɓe tan en gari hen ha ɗo namdal meɗen sakket ko widema tontonde Coumba Dia holko basiytoɗa sukaɓe e nalankoɓe par ce que ko gonga anne a wona mawɗo no fewi kono kadi wonɓe gonɗa mawɗo mumen kadi mon fof ne andi hande aduna ala ko weeɓi hen ala halno ko nalankagal so neɗɗo naata hen ene muusi koma muña tigui so jomum heññima tan yamen wawi wasde hebde ko yiiɗi ko holko basiytoɗaɓe kadi beele won projet ji dogduɗa e sukaɓe nalankoɓe taw won ko ganduɗa oɗon mbawi waddude ɗum sali ha joni de a jarama a namdimo ɗo walla haali ɗo ko ganduɗa hoorema ko hunde wonde gartam no Ibba Kane heewi wiide ni ha jaranimo o sosi fedde wallodirde nalankoɓe fedde nde wiya gartam o rutti o woni hoorejo fedde nde en calminmomo en juurimomo ha toto loon en beltinirimo kadi émission walla ene fewene kay e ko wona ɗum ko basitomi sukaɓe nalankoɓe sali neɗɗo kala kaɗa waɗa d' abord yawta waɗa yiiɗi ɗum kala ko kesɗa ha jiɗɗa aɗa fellira aɗa ummono ɗum tinno wat feere ha mbawa ɗum gonga dokka ɗum fodde mum rokku ɗum fodde mum noon ko ittante ɗum gueɗal hono neɗɗo ittiranta ɗum gueɗal hormade ko waɗata ko il faut ɗum tampane kala ko neɗɗo tampanani won jiyaɗo Allah goto men nomi joddade o wima Ndeye Coumba kala ko tampinani poftinta le plus souvent enen ko ɗum ganduɗen enen fulɓe hunde ko ma tampina neɗɗo o janggo jaam mbawa dañde hen nafoore muɗum waɗanma gartam daña hayno poftirɗa hay soko seeɗa pour min ni aduna foftere ala hen ha jomum maya kono kam ma ar saaha kam ma haqqille ma dañ dejje seeɗa kamɓe sukaɓe nalankoɓe guila dow hooram noon ene namdi needi ne namdi nundal ne namdi tampande ko yiiɗi ko fawɗi ɗum e lawol jomum wasa kadi heppande ɗum wona mi woni nalanke hande tan yo otoji kewɗi ɗi walla otoji joɗɗi ɗi yo ngar galleji joɗɗi ɗi yo ngar kalis kewɗo o yo ar so tawi kadi surtout mbaɗanta ko leñol tinno mbatta haqqille ma ganda joguiɗa ko projet leñol projet leñol ene yaaji famɗani projet ji noon ɗe jogdimi woni sukaɓe nalankoɓe projet ji baɗɗi fayida kadi eɓene ketti kam wona hen mabɓe déjà e mina e lawol moɗo andi bientôt no mbiruɗen ni so tawi ko gonduɗen ko fawtima en inchallah ma bandiraɓe mbawa wawde dañde surtout hakkude meɗen wona hen sukaɓe des rappeurs ɓe jogdiɗen de très bonne relation eɗen ɗamini inchallah so tawi hunde nde decci seeɗa ma en dañde mabɓe golle baɗɗe fayida so Allah jaaɓi eyyi Allah ne won wadde noon waynoɗa bandiraɓe hankkadi en kadi seɓɓitinde yewtere nde garen gudden ɗum inchallah ha saaha goɗɗo wonadimi bandiraɓe fulɓe bandiraɓe sénégal naɓe e afrique naɓe foof ko no mbimi ɗo joni joni morso jawtuɗo oɗo ni eɗen ñaagui dental eɗen ñaagui yurmodirde hakkude meɗen eɗen ñaagui jaggodirde nde won noon so yimɓe ndenti kala ko rendi huule kala ko rendi horme herse ittane gueɗal so tawi en dentti tan inchallah kala ko balliɗen ma Allah wallu men dental noon woni doole ɗum ɗon mbeɗa ñaagui bandiraɓe toɓe mbawi tolnade foof yooɓe tinnoɓe nangodira ganden ko gonɗen koye dow muɗum ko fate affaire leñol gueɗe muɗum pamɗani leñol kadi hoto neɗɗo fat ha wi holko leñol waɗantami saabu ɗum leñol koko foti waɗanede an foti wonde ɗemgal leñol an neɗɗo ko an wonata nofru leñol an wonata yitere leñol an wonata koyngal leñol an wonata junggol leñol wadde ko an foti wawde ummade mbiya min holko ponmi waɗande leñol am au lieu de wiide min holko leñol am foti waɗande sa wiyaɗo fada leñol tan sa renaki ɗum ɗeɓa tardude seeɗa te leñol fotani fadede foti ko abbede a mayata heɓani ɗum ok merci a jarama Allah jarama a jarama Seydi Dia Pullo Perejo wima Dia Ilimane fof ko enen jeeyi walla wima Diawa Diawalde
wadde noon en calmini kadi en juurima dendagal bandiraɓe ɗanniyankoɓe hande noon émission spécial en dokki ɗum dendagal ɗanniyankoɓe men toɓe gone duunde babadam he guila wonɓe Afrique guila wonɓe Europe guila wonɓe e Amérique ha e Asie kamɓe foof ɓe calminama ɓe juurama kono noon kadi spécial mo hokki ɗum pour jaatigueɓam to Côte d'Ivoire to jaatigueɓam Koumassi haabi kane joom galle muɗum e dendagal galle ñang ɓe kuuɓal kono ko noon tigui jaatигam to ha Jame 220 woni Tata Houlé Ndiaye en wonde joom galle muɗum Mouhamadou Dieng welɓe tawde e Koumassi e dendagal bandiraɓe fulɓe wonɓe to wonde tawnoɗen gandi noon foof fulɓe kalɗo mbawi yaade nawrat pulagu mumen kala kadi koɗo garɗe mabɓe teddini ɗum tigui nde tawno eɗen kewi wiide jaɓɓade koɗo tiiɗani kono tiiɗi ko dusde ɗum wadde noon en beltiniri dendagal bandiraɓe en mbi kadi dendagal bandiraɓe yiɗɓe Piindi kala ko feewe émission ko Allah subhanahu wa taala kala koɗo ngakki hen ko banggue men kono wona ko ɓuranno en calmini en juurima ha émission gonɗo kadi e invité goɗɗo inchallah yallah waɗen en jaam amin